Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Sare Jamhira mon hande ko dimanche 16 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi. Habruji moɗon e ndemgal Pulaar titre joni ɓuri mawnude ko États-Unis toon to Washington hakkude kanko Donald Trump e yimɓe ɓurno wonde sehila makko surtout kanko Marjorie Green Taylor nana ɓeydo wulde sibabunde haalluji parɗe Jeffrey Epstein. Habruji men international hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Venezuela porte avion mabɓe mo Amérique jogui ene wayno yettima toon to tufde Venezuela. Habruji men international cekkitorɗen ko toon to Sénégal ɗum ko yiya hande ko seppo mawgo kamɓe armé e Sénégal mbaɗi e gardugol makko kanko Bassirou Diomaye Faye. ɗum woni titre jon ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni siftinde noon tan hande ko dimanche 16 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi. Radio Jowol Sare International. Dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hetu yankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International. Njidda ko kaburuji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono bamtari kala kena wallita ngurdam ade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International wonandi jogiɓe publicité jokkodir e Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie wada 46 53 84 09 wala mbada 44 18 77 18 wala mbada indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musiɓɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jamhira mon no jaafo hanki on noon dande koko nanguno walli en tan koen dañi pende moƴƴo neldi en follere nde yeer toon ɗum addi non dande art en jafnima. Habruji men États-Unis puɗɗoɗen koko fati e weeyo to Cincinnati, New York, Washington gonɗen ko 7h kikiɗe to Los Angeles ko 4h kikiɗe toon to Nouakchott, Dakar waktu yarata joni ko minuit. Habruji moɗon e ndemgal Pulaar koko fati e weeyo siftinɗon tan ko toon to Cincinnati e ko taari ɗum température joni ko 7 degré kontin tellade 3h du matin ma en gonoy 0 degré Celsius hakkude 6h subaka e 8h subaka wonata ko moyen 1 degré ñallene 2 degré hedde midi ma en gono 8 degré mana gelto seeɗa 5h kikiɗe ma en to hedde 10 degré Celsius. Ngol ɗo ɓuuɓol kadi ko sibabude keneli jiyanɗi toon to funnague ɗum noon toon to New York e toon to Vermont tugnadi kadi e service météo ko haali no wayno ko neige cugui dimanche ha yettanno altini ma telle woni nokkuji ha kene yetto 16 inch to weeki neige ma abbo feccere métre ko ardata koye jangol mongol e arda ko ɗum waɗi ɓuuɓol ngol ma yetto ga to Ohio ko noon ɗaminaka na neige kam ɗo e balɗe garoje. Tugnade service météo ɓe mbi wonde kono ɗamina ñande talata garoɗo enne ma wat toɓo seeɗa toɓo ngo kadi mango artu kadi ko mayirde ndeɗo yontere tuggi aljuma tan ha yetti altini tuɓoji kadi ma continue kono noon neige kam alata waɗata ko ɓurata heede e ñalawma altini wonata ko 0 degré ñande talata ma woni 4 degré température monte alarba alhamis ñande aljuma kadi température fuɗɗo tellade jamma. Tiskitawa ɗo dumum hano kanko Donald Trump fuɗɗima haare makko hakkude makko e Marjorie Green Taylor ɗum no Marjorie Green Taylor ene jeeya e ɓeɗo républicain ji représentant ji koye min yiɓɓe wonde ko kala ko halte makko Jeffrey Epstein kayitaji kalteɗe makko walla vidéo ji walla email aji kalteɗe makko fof yo yaltini ha laaɓa. ko ɗum waɗi kanko Marjorie Taylor nde shutdown o waɗi nde o haali no wi wonde ko kamɓe républicain ko kamɓe poti fellede taw kamɓe jogui cuuɗi ɗiɗi fof kadi kamɓe kadi gardi leydi ndi ɗum noon e wayno ko Donald Trump tugnadi kadi habruji jaltuɗi gummiɗi toon to hanki kanko Donald Trump o wi wonde o fuɗɗima haalde mum inde bonde ɗum noon ko sifade ɗum ko nder ɗo mo jogaki haqqille neɗɗo kadi ko perdowo ɗum noon kadi sifide noon ko kanko Marjorie Taylor kadi mo yinno nattude wonde représentant wonte sénatrice kono noon omo ɗaminno kadi Donald Trump ma supporte mum sibabunde haare ma wonde oɗo saha joni Donald Trump wi wonde ko supporte tam yiddemo wonde kanko hoore makko candidat pour sénateur toon to Georgia. Ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump kadi omono continue mo yenna kala walla mo ƴetto kala républicain représentant député mo ganduɗa en kañum hoore mum ni waɗi inde muɗum e signimɓe pour wiide wonde ko dossier ji makko kanko Epstein fawi yaade ɗum noon ha hande woni ko tugnade kadi kanko
Marjorie Green Taylor ko haali en ɗum noon taw mari toon to CNN omo jodde Dana Basho wi wonde ko oɗo joni wayni ko kala halluji bonɗi ɗi o haalno e huɓɓen ɗum noon ko théorie kewɗi ɗum waɗa noon ceernuji yimɓe ne wayno oɗo sadio han kadi ɗum o woppi ɗum ɗon ɗum noon kadi ne wayni kanko hoore makko huuli wonde ko sibabunde Donald Trump ko haalate makko oɗo sadio joni hawnaki ma yimɓe jane makko kanko Marjorie Green Taylor wi wonde ko konngol ɗi ɓurɗi bonde ɗi Donald Trump wi ko wiidemo wonde ko kanko ko janfotoɗo e ɗum noon ko janfade ɗum noon ko hunde nde ganduɗa enen anduɓe mum foof enen gandi kanko wona janfotoɗo donc hutorade Donald Trump ɗiɗon konnguli hokkude yimɓe ɓe yiɗɓe fitina a yande makko kanko Marjorie Taylor donc wadde gurdam makko en danger kanko oɗo sa joni e nder ɗon e télévision nde o wi wonde ko ene wayni ko oɗo sa joni o nimsiti kanko hoore makko haalluji bonɗi ɗi o haalno kanko ne dans le passé par ce que omo jeeno e waɗoɓe ɗiɗo haalluji bonɗi huccitde ɗum yimɓe waɗ e surtout yande nde o haali kanko hoore makko haalluji parɗo en caggal nde kanko biyeteɗo Charlie Kirk nde o warande ko wawi wonde foof kanko Marjorie Taylor ɗum ɗo kadi waylo kesso hakkude makko kanko Donald Trump par ce que e nder duuɓi ɓennuɗi surtout hade Donald Trump laamade omo yiyano wonde ko kanko ɓurno wonde ɓaddiɗo Donald Trump kono noon e wayni ko ɗo sa joni hakkude mabɓe boni donc wawi wonde fof ɗiɗon dossier ji puɗɗima yaltude ne wayni ko ɗamina à partir de janggo toon to suudu député ji wono kanko Mike Johnson no wirno maɓe mbafote toon to suudu représentant ji siftinde on tan pour ɗum ɗon ɓenna il faut ɓe daña feccere kamɓe député ji taw goto ne ɓeydi hen ɗum woni 217 oɗo saɗa jarten ɗo ene wayno ɓe dañi déjà kene wonno 217 signature wiɓe wonde kañumen koye minen jaadi dossier ji makko fof e jaltin ha laaɓa habaruji men international guiɗoɗen d' abord ko hakkunde kamɓe États-Unis e kamɓe Venezuela ɗum noon tugnade ko yalti hannde hono kanko porte avion wiyete USA Gerald Ford ɗum noon ko porte avion ɓurɗo mawnude e nder aduna yettima toon to maaji takiɗo toon to Venezuela ɗum noon ko toon to Caribbean ɗum ɗo fof noon ko maale kamɓe États-Unis ɓe fewnitadeɓe e ɓeydude toon doole militaire uji toon to oɗon nokku oɗo bateau porte avion ene waɗi e nder muɗum kene wona ujunnaji 4 militaire uji ɗum noon ɓiɗɗi militaire uji kadi ma jantu kene wona sappoji militaire uji wonɓe toon oɗo sa joni todde e ɗum maaji ɗum ɗon noon ene wayno ko ɓenni ko en kamɓe États-Unis ene wawi kamɓe États-Unis ene wayno ɓe jani kene wona laabi nogas ɗum noon ene wayno ko kanko Donald Trump kadi e nder ko haalde jeydiyankoɓe o wi wonde ene wayno ko hankkadi o ƴefti décision makko kala ko fati Venezuela nde yimɓe namdima noon est ce que ko jogorɗo yande Venezuela o wi non haalanta e goto ɗum ko kanko tan waɗata ɗum ko ene wayno ko kamɓe États-Unis ene wayno ko gila kanko Donald Trump o ari e laamu omon continue haare makko hakkude makko e ko Venezuela siftinde on tan ko kamɓe koye mabɓe dokkini ken won 50 kala nanguɗo hono kanko Maduro gardiɗo Venezuela ma yeno ɗum ɗon noon wayno ko oɗo sa joni komɓe congrès emen continue namdade hollo armée États-Unis wiyaɓe wonde ko yimɓe ɓe bombata ɓe henno ko yimɓe terroriste uji hay sinde Venezuela wi wonde laaɗe ɓe bombata ɗo fof ko yimɓe awoɓe ɗum noon wayno ko congrès nan continue wiide wonde ko kamɓe armée yoɓe gaddu kala preuve mo jogui kono noon wayno oɗo sa joni ha hande ɗum yiyaka ko wawi wonde fof kala ko fati e guerre hakkude leydi États-Unis e leydi gondi ko kamɓe congrès jamirta ɗum kono kanko Donald Trump mon continue wadde gueɗe makko ɗe no yiɗiri habaruji men international toon to Sénégal yiyama hande hono kanko Bassirou Diomaye Faye ɗum noon taw woni sara ministre des forces armées mo Sénégal chef d'état major général des armées du Sénégal e hohoɓe hewɓe taw ko militaire uji kanko mawɗo leydi ndi kadi wonde mumen ɗum noon kadi ɓe ɓorni ko comci ɗi ganduɗa ko symbole armée woni hen e ɗum noon kadi ko seppo mawgo kamɓe armée ɓe mbaɗanno ɗum noon ko koruji ɗi foof kanko Bassirou Diomaye Faye o holli weltare makko no fewi kadi o rendi ndeɗon weltare kadi e ɓeɗo militaire uji leydi Sénégal kadi o wiide wonde ko kamɓe foof weltare nde kadi surtout hen ko yiidemo wonde netare wonde hen e gotago ɓeɗo ɓorniɓe tin jogui e surtout hen rewɓe hen worɓe hen wonɓe hen foof surtout hen fewtiɓe pour wallude leydi Sénégal e kisal muɗum ma olympique jogorɗo wadde toon e nder duuɓi e nder lebbi garoji ko wawi wonde foof kanko Bassirou Diomaye Faye kadi o heeɗima kadi konguɗi ɗi ganduɗa kanko Bassirou Diomaye Faye kadi o wawi heɗade konguɗi belɗi ɗi ganduɗa kanko gardiɗo forces armées Sénégal hono Birama Diop ko ɗi o haali e ɗiɗon konguɗi kadi ne wayno ko kanko Birama Diop o haali o famni tan o siftini tan ko armée leydi Sénégal
ɗum non ko kuuriji fuddinduɗi goni ko caggal makko kanko Bachir Diomaye Faye kanko woni chef suprême armée mo Sénégal. Donc e nder konguɗi ɗi o haali kanko Birama Diop o wi wonde ko mo jogui kadi yo yaltare mawde surtout yenno so tawi Bachir Diomaye jaɓɓimo wiide wonde ko e inde yimɓe wonɓe ɗon ɓe foof personnel armé mo Sénégal pour yettudemo kanko Bachir Diomaye Faye pour teddingal ngal holliɓe taw kanko hoore makko o ari tawede e ngoɗo maajo ko hunde addande wonde pour armée Sénégal o wi wonde ene wayno ko kamɓe fof kadi arde rendude eɓe maaje eɓe ceppa kadi kamɓe fof tawi comci ɗiɓe ɓorni ɗi fof ko gotum ɗon ko hollude wonde ko kamɓe fof koɓe neɗɗo goto kadi ɓe kaɓante ko anni e goto ko teskira hen tan hono kanko premier ministre mo Sénégal Ousmane Sonko tawana ko goɗɗon sappo hande toon to Sénégal en wayno ko hakkude makko kanko Bachir Diomaye Faye Ousmane Sonko e man oɗo sa joni ɗiɗo partiji ɗiɗi walla ɗiɗo coalition ngaji ɗiɗi enen continue kadi tirodirde kanko coalition Bachir Diomaye Faye pour président ene wayno e kamɓe Pastef eɓene continue yimɓe maɓe fof ne continue wiya wonde goɗɗon gueɗe moƴƴani donc ene wayno ko tiskira hen tan hono kanko biyeteɗo Papa Mada Ndour ɗum noon kanko hoore makko meeɗi wonde chef cabinet président de la république ene wayno o haali e konguɗi ɗi o haali o wi wonde ko inchallah hitande ujunaji ɗiɗi nogas jeenayyi hono kanko Ousmane Sonko ko gono candidat ɗum noon kadi ko Ousmane Sonko wi wonde kañum hoorum ko gono candidat ɗum noon koko wonata candidat inchallah kono noon ene wayno ko siftinde tan Sénégal ko siftini yimɓe tan wonde ko Ousmane Sonko gilande ko waɗa condamnation pour diffamation mum hakkude muɗum e Mame Niang ɗum noon kañum ko Mame Niang ko kañum Mame Niang ko ministre tourisme wonno e gouvernement Macky Sall nde o takkuno ɗum won kalisaji won ene wayno ɗum ɗon o tawa dan preuve ɗum ɗon woni o ñaawa kanko hoore makko pour diffamation ko sibabu no oɗon diffamation ene wayno ko kanko hoore makko o wiya wonde hankkadi o wawa wonde candidat ha élection ngaji garoji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeenayyi ko wawi wonde fof ene wayno ko neɗɗo goɗɗo kadi mo ganduɗa taw koye Pastef jeeya kañum e hoore mum waɗi konguɗi mbaɗi noon ono kanko député biyeteɗo Marie Sané ɗum noon wayno ko kañum hoore mum wi wonde ko hedde gurdam mum ko kañum ko haala Ousmane Sonko tan heddoto ene wayno kañum en koye mum fof ni ti haare wiide wonde ko Ousmane Sonko ala sago wona candidat hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeenayyi donc firti noon ɓeɗo Pastef sifti tan hannde ko ɗeɗo dente ɗiɗi ne kanduɗa kanko Bachir Diomaye Faye ardi e kanko Ousmane Sonko ardi ene wayno jaɓadiren tude dungnade konguɗi kanko Alioune Tine ɗum noon Alioune Tine kadi ko neɗɗo gandaɗo no fewi toon te état civil Sénégal o haali wi wonde ko ene wayno ko wallata Sénégal deeƴa tan ko kanko Ousmane Sonko e kanko Bachir Diomaye Faye ɓe mbawa continude liggudade ɓe deeƴa e ɗum noon kadi e wiide makko kadi o wi wonde ko ɗum noon ko taw kanko hoore makko invita toon émission de l'objection ɗum noon ko dimanche hande onno toon to Sud FM o wi wonde en wayno ko kanko hoore makko kanko Alioune Tine won ko goto kañum hoore mum meeɗi ardade goto e leyɗele Afrique kañum hoore mum wi wonde ken ene jogui hoɗo sa joni fayre wonde so tawi kanko Ousmane Sonko e kanko Bachir Diomaye Faye ɓe kawritani hol caɗele jogoro wonande Sénégal e jogorɗo wonande Afrique ko wawi wonde foof ene wayno ko haysinde jaam nene yeehe hakkude mabɓe goto mabɓe fof ha hande nene hedde e position muɗum kanko Bachir Diomaye Faye ene wayno ko fuɗɗimi ƴeftude responsabilité ji ɗi ganduɗa yiyano koye makko ko addi ɗeɗo caɗele ne gara hakkude makko Ousmane Sonko ene wayno oɗo sa joni kañum hoore mum ko teskita tan ko ene wayno ko ti yiyetake non seulement to conseil du ministre mais yiyetake kadi événement ji politique o bawɗi wonde foof ene fada noon alarba garoɗo est ce que kanko Ousmane Sonko mo jogori tawede conseil du ministre kewɗo wadde alarba foof toon to Sénégal bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jiwo Sare haɓrude min jokkan noon hannde e ɗemgal Pulaar e oɗo ñallamo dimanche 16 lewru novembre hitande ujunaji nogas joyyi gasi ha laaɓi ko musidɗo mon Amadou haaldanama woni yen mbaɗo jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi men garta on jarama.